emi jetta on emin calmina dow e dow moɗon fof anon laatiɓe wonɓe wakkati makko e watta hakkiloji muɗum e dow darnogal moɗon darnogal pulaku darnogal suudu baba kam wonno canal pulaku télévision emin laati heɗeteɓe e dow leyɗe aduna ɗo fof to laati to wita bimi e bimami illa leydi sénégal leydi ghana leydi togo leydi mali leydi côte d'ivoire e yaago leydi benin fa leydi togo e laatini jonkan cameroun en ɗo fou to laati to wita bimi e bimami fou e wattina hakkilo muɗum e dow ngal ɗo darnogal hannde do en kewti himɓe ko watta hane ujunaje tato e dow darnogal meɗen les plage meɗen noy ɗum wiyete youtube e ko laati fa hannde facebook on fuu on jettama on calminama ɗo e dow majjum fa hannde en keddi e dow yewtereji meɗen nder leydi ghana hannde subaka en jaɓɓitinto dottijo meɗen tedduɗo mo walla teddini fa hannde tawaɗo du e dow fa hannde hoodere pulaku kanko wonno Alhaji Yakubu Musa Bari oɗo laati daraniɗo suudu baba e nder leydi ghana e dow aduna num fuu e fa hannde du emi matnon o laati binnowo ɗereji kam wonno secrétaire général e tabital pulaku catal ghana ɗum wonno konngol makko kanko wonno hannde mo jaɓɓitintoɗen e dow darnogal meɗen ngal ɗo dow plateau meɗen ɗo o holla en du fa hannde caɗele e fa hannde ko yadata du e dow tabital pulaku catal ghana no golleji muɗum fu woni e yahira dow majjum Alhaji Yakubu Musa Bari min calmina dow maɗa assalamu aleykum. Aleykum salam to Alhaji Adamu min tawima janhina alhamdulillah to noye dogguduji pulaku noye tampiri pulaku ɗon kadi mbawata min kaɗa de inchallah tinne fuu on gondi e muɗum inchallah to Allah hoyno Allah wonde fuɗɗe baraji on mbawta taw woɗi andu fofo maɗa e garal ngam dimma a waɗi balɗe na won gana ɗo ɗum yiya golleji maɗa minen du min joɗaki no ɗum waɗi a matanayi kam inchallah gila ñande mum a ƴama ñande garata to am rafi jonde on no sida jafoɗa fofo maɗa du e wadde gana ɗum dimma a heɓi dakonuji a ƴakki mi heɓi ya sanne sanne kay mi wari leydi dakonuji to woɗi sanne mi yetti sanne on nani noon ɗum wayri fa hannde min tawa e nder leydi Ghana ɗum mi jaɓɓitama du ko moƴƴi ko woɗi du fa sanne emi ela fa hannde pulaku fof to woni yettana pulaku leydi Ghana hoore muɗum ɓe fof mi ela ɓe jetta ɓe canne du gam fa hannde neɗɗo tawa wari a tawi suudu baba a jaɓɓitama no hani fuu e hani e pulaku mum suudu baba kanum du famine fa hannde yetta e dow gon ɗum laati ɗum ɗo holla du en fof wudduwol gotol ngol ɗaɗol gotol to laati to fooɗa fuu en fof en jokkoɓe e dow majjum mi yettira ɗum e dow pulaku leydi Ghana fa sanne en jokka e dow ko laati e yewtere meɗen to noon hannde en mbiyam nane mi hollino a laati secrétaire général tabital pulaku catal Ghana e woodi golleji sanne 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 ɗi gaɗɗa mi miila du e dow golleji ɗin goɗɗi noon to kawruɗen Cotonou jidal meɗen arandeyal e dow ko jokkata haala sécurité en kawroy Cotonou to fa hannde ten daari golleji kewɗi wonno ɗiɗo ɗi gonɗa a waɗa Allah e barke e darnago suudu baba e fa hannde du dow inde tabital pulaku catal Ghana seɗɗa gon emin jiɗi kollami noy wonno no tabital pulaku Ghana fuɗɗiri ngam dewte ɗen futta e gonga to wiyama ta yiɗi andugo walle fu sai tawi ta jogiɗo dewte muɗum ka wonno secrétaire général an laati ɗum to noon an wowta ko jaabimin e ɗo ƴanɗe noy wonno no ɗum fuɗɗiri fa warta hannde. inchallah arande fu mi salmina pulaku to woni fulay le duniyaru especially mawɓe men wonɓe Ghana ɗo fuu salminama saabi wakkati mi yiɗa mi fuɗɗa indigol haala haala tabital pulaku garol muɗum Ghana so mbiyen kalan ɗum fuu yama mi ummatako amma tabital pulaku Ghana naati Ghana le 2012 ɗum woni 2012 naatiri Ghana to gila naatiri Ghana du gilla puɗɗam muɗum min noon woni bindowo muɗum gilla 2012 that is 2012 on min woni ɗumani en suɓama intérim hono joguɗo jogaɓe min joga seɗɗa faa duuɓi 4 ko nden min gaɗa élection ma min jaa assemblée ji min gaɗa min suɓa mawɓe min ni jogi ɗum wakkati on min jogi hoorejo no wiye chief Alhaji Idrissa Jibril Sisi kanko woni hoorejo arande mo tabital pulaku min golliri faa duuɓi makko henti ko jippi ko nden hoorejo hande o Alhaji Amadou Diallo ɓe 2016 kañum woni 2016 ko nden kanko ɗo wari o laami faa hande min ni woni bindowo faa warde hande kay amma ceɗaɗi no wonde hakkudeji ɗin fulay amma mi wawata min firta ɗum so gonga kay wakkati ko tabital naati gilla 2012 on warde jippugol Sisi on hunde fuu min mbaway min gaɗi
golle fuu yahay so baka eɗen ngoodi du'awu ko min gatta hitande fuu so baka ɗum wala fuu ko tabital waɗi yimɓe ma andana ma tabital Pulaku le duuɓi 4 on ko waɗa faa ko kanko Alhaji Amadou Diallo wari adi hooraaku muɗum le 2016 on inchallah wakkati on min puɗɗi ono min golle amma faa hande dartaaki faa yaminore makko kanko Alhaji Amadou Diallo o wari waɗi réchauffement changes ko waɗi réchauffement nden min gaddi yimɓe 6 ɓe jogo fadde duuɓi makko hiɓɓata kañum woni le 2019 that is 2019 wakkati on o waɗi réchauffement o ɓelle o waddi min jeɗɗo min 6 hawti e makko jeɗɗo kañum woni min kaanowo o Yakubu Moussa Bari Ousmane Jeɗe Diallo Ahmed Bari Alhaji Abdousalam Belko Allah hinnomo yaafo o wura hande Hajiya Zeynab Bande o anditire Hajiya Zeynab Dodowa e Hajiya Hawa Yero nde kanko hoorejo Alhaji Amadou Diallo to min ka e yiyande am gilla 2019 wakkati on warde hande ko tabital Pulaku dari sabi le wakkati o ko nden tabital Pulaku huuɓi le rijinaji 16 gonɗe gana arande futto jaaɗa fuu tom gewmi wala le rijinaji 16 on so wona min e hoore am e Amed Bari yehi fa toon min goddi 16 regional executive hande ko kalami on amma duuɓi jamɓiɗo on Accra tan min goni mawɓe ɓen fuu Accra ni min gon miɗen dogga amma so goonga Allah gollama sanne le 2019 o min gaɗi kawrital ko waɗaka with West Africa ɗo kañum woni kawrital meɗen tabital Pulaku Tamale 2019 that is 2019 laamu fuu wari laamu gomnanti e opposition fulay tawama le kawrital mawɗo fuu wala Pulaku ko hawra e wakkati on kadi leeɗe galɗo no waɗa leeɗe 8 ko hawri kawrital on adi yimɓe hono 8,000 populations won hawri tan to gille nden emi jooɗaki kadi nonni yaha warta ɗen kanjum non jokke dow ayyo wakkati on ndi yimɓe faami tabital Pulaku arande woɓɓe nani woni nana anda amma gilla 2019 gana fuu faami no woodi waalde fulɓe laamu e to woni saabe on kawrital ɗum findini Pulaku fule gana to woɗi sanne ɗum soññi sanne gam kanjum noon yiɗa irini ni en to walde e tawa fuu to ne soññata to ne hawritinta to ɗum yidata to ɗum fottata ne laataki wande kan gurdam muɗum kan wonno kawriɗe mawɗe iri ɗo ɗe kolluɗa e nen dow majjum ndu e jokka fa hande golleji ɗiɗo ko accata ko walde nden en foofa kanon ndu fowta to te ndaari ladde muɗum fa deƴƴi yonto ñalande hande noyi woni no neɗɗo wawta ko wi'e golle ɗeɗo ko yaadata ko yaadi e tabital Pulaku so goonga no alhamdulillahi sabi fadde on kawrital on eɗen guuɗi torraji sabi wari hewti Pulaku meɗen teddintake fay le haaɓe le siire so ɓe yii pullo no ɓe miila pullo kay durowa tan woni pullo ɓe teddinta pullo nokku futa min jeeyi faale wari hewti faale mobile a wawata adam téléphone ma kaala fulfulde lelore saabe yaware Pulaku meɗen wakkati on ko hewti delle min gari min paami enen hooreɓe tabital Pulaku hasi haaɓe ɓe na yimɓe siira ɓen ɓe anda moye woni pullo ɓe woni fulɓe donc golle on toon fuɗɗi no haani min peccana jamare on ɓe faama moye woni pullo sabi so a nani ko ɓe kaalata ɓe miilanke so wiyama pullo fu inde jomum a faamina
ndelle ɗum no haani jande mawɗo min puɗɗi wakkati on min njaha nokkuuji faa district fuu no min njaha hono no wiyete region district no wiyete district minen mbiya ɗum commune min njaha faa le commune min nodda laamu min nodda amiruɓe min jolɗo min kaala no min paamina yimɓe to ɗum walli sanne selle non e min puɗɗi ko ɗen haala ɓii leydi neɗɗo fuu jiiɗo pullo fuu e étranger noon pullo fuu yo étranger o koɗo noon ɗelle mi jiike saabe muɗum woni ko ɓe yawata pullo amma sharia leydi ɗo yo gooto no laatoɗa ɓii leydi wona haala leñol maɗa no yo shariaji no ko resa so a tokki sharia o fuu na wawi laatoɗa ɓii leydi ni min puɗɗiri mi yaha commune miɗen kalde e yimɓe jonka faa ɗum waroyi ɗum jokki e dow moye fu jonkan waroyi famani golle ɗe ɗo waɗeteɗe ko wona e waɗe moye woni pullo e no kalirɗa ni ko ɗuɗi fu to yino pullo kan fu mi joto hane tew ladde gonɗum ɗon inna jonkan o ɗo kay o wala ɗum ba hane ƴiƴan ɓiɗɗo adama kan o wala ɗum jonkay kanko kay neɗɗo feerejo ni mo wala e dow gurɗam noy ɗum wi to himɓe wonata o ɗon neɗɗo laddejo gonɗon tew ladde gonɗum ton ɗon hande Allah e barke e golleji gaɗɗon tabital pulaku mo fu anni moye wiya pullo nden gon golle gon to waɗama fu a nantama pullo no amma jomum inde muɗum innatake ɗum fu e laati golleji ɗi golluɗon fa moye fu heɓi hanne e faami e annitani ɗum to fa wiyama goɗɗo gon ɗum waɗoy golle gon fu wiyatake pullo num ma fulɓe noon waɗoy amma jomum inde muɗum innete kanon du yo wane e dow gollal amma ɗum fa hande lemuɗo min goni fa hande fa jaago sabi en ngoodi leñol ko heewi gana ɗo en leñol on yaha moɗa bone indetake leñol on inde jomum indeta so wona pullo amma fa hande miɗen kaɓa ndelle no haani fa hande sukaɓe meɗen jokolɓe janguɓe anduɗo shariaji ɗi kamɓe haani joni no yalta no holla déjà min kewtay toon to pulla amma inchallah hande kay yimɓe fuɗɗi no faama inchallah to woɗi sanete ndaari e dow e ɗo e tawa e dow torraji ɗi jinnoɗen fa hande jokten e dow muɗum golle ɗe ɗo e tabital pulaku woni tan ɓe waɗa dow bangal ko jokkata e dow torraji ɗi e ɗe wonno ɗe ɗo gollal tabital pulaku ko wonno kan ɓe waɗa ko jokkata e dow torraji ɗi ɗo ɗi alhamdulillah gilla min ummi min dari torra fuu ko hewti pullo min jaha fa toon e min jiya torra on yelle goonga pullo on toni na kaaɗo on toni ni min puɗɗiri so hunde waɗi sabi ɓe waɗi no ɓe ada media no ɓe waɗa propagate a faami hunde fuu ko waɗi so jomum nanngaka fuu se ɓe wiya pullo no amma so nanngama kay wona pullo no wakkati gon nangete pullo ma kase ware fiye ware après se ɓe yiya ɓe nannga gaɗuɗo bone on tawa wona pullo noon tawe o baraɗo kam warama dow mere ko heewi warama noon en ɓolum to donc min puɗɗi joni miɗen jaha hunde fof ko waɗi banggal pulaku tabital pulaku suɓa min jaha min paama gonga muɗum minen ɗum min jaltira report on sabi ko haalete on wiyama ke so neɗɗo no fenene weyti fuu a jaabaki fuu laata ko gonga delle donc min fuɗɗi miɗen tokka media on en hunde fof ko ɓe kaali min jalta min paama yelli gonga noon na wona gonga noon so gonga noon bisimilla semin moƴƴina so wona gonga minen ɗum min jaltina ɗero ma ɗum min kaala ɗum te ɗum ko kaaluɗo on wona gonga ɗo nani évidence ko min keɓi gonga muɗum nani ɗum a wawata jedda ɗum to le muɗi min goni fa joni muɗi min goni sabi so hunde waɗi hande hono laawol faddama exemple laawol faddama ma ɗum debbo nanngama ladde ko nandi e muɗon kay so jomum nanngaka toon fuu a yiyan goɗɗo dara saɗa o min miilana pullo no so goɗɗo haali ɗum fuu hewti delle huɓere fulɓe wonɓe sara on fulay hippete dubbe ware bonna jawdi maɓɓe a faami amma ɗum woni ko min dari joni min sali sam hunde fof ko waɗi min jalta minen du min kewta to so bone on to waɗi min yaltina gonga muɗum no watta ko laamu ɗu ɓelle laamu ndu hande no welti e tabital sanne sabi wala harka pulaku to hewti gana ɗo so wona tabital pulaku ɓe noddata
hunde fuu ko woni bangal pullo kay le gana ɗo minen hooreɓe ɓe tabital pulaako min no nini ɗum noddata to non joni on jokki e laamu du e jokki e dow muɗon ko laati ko waɗete fof ngam noy ɗum wiite aran kam fof ko ɓuruno wodugo sembe kam wonno to on gaɗa ko laamu ngun hettinantako on ko laamu ngun nananta on to noon hannde ten koccam golle tabital pulaaku e laamu en mbiyam e ɗum fawra sanne ɗo koye sabi wakkati fof kam hannde ko kalanmi ni hunde fuu ko hewti pullol e gana so ndeeɓi mintaji 5 mi nana delle paamake laamu ma gomnati e hoore muɗum hannde no anndani tabital pulaaku gadi anndugol on wona anndugol tan faamike golle tabital pulaaku gana ɗo no laaɓi sabi so yimɓe leydi fuu wiki no woñi leñol gooto amma faa hannde laamu on no haalde e mawɓe tabital pulaaku delle a yii ke minen ɓen kam min kolondiri kañum waɗi min jaɓatama ko laatoto ko bonnata inde pulaaku goɗɗo no woni le muɗum fof min jaɓata a faami sabi laamu on yardake e meɗen delle mi haana min paama an bonɗo min ittayma le meɗen no watta ko hoolaare on minen e laamu on jokka fa wooɗa ngam laamu kan to heedanima ko tawi fa hannde kuƴƴigol noon ɗon ko yaadata e muɗum fuu baajango hannde de a wari a haali o nananima gaɗa ɗon ko waro o tirsiti o tawi ko gonɗa a darani on wala goonga mi jeyna jango o jokkan e dow maɗa to noon fa ko jaaɗo fuu tawi goonga e jokki e dow majjum ɗum so mo am wala goonga fuu mi ɗuman sera mi sappana joomum mane a wala goonga ko gaɗɗa on ko gaɗɗa on wallahi amma a andi saabe min inde meɗen boni ɗum haala kam mi yaltinta ɗum amma an on mi sappinte ko gaɗɗa on wona laawol no jango so a waɗi fof ta nodda a faami amma ko woni goonga meɗen kam ɗum kam mi acca duniyaru ɗum faam sabi non demma so a ƴeewi percentage ko torra ko hewtata pulaaku no ɓuri ko minen ɓen toñoto hono toñugol banggal pulaaku no ɓuri ko minen ɓen toñoto minen ɓen seɗɗa gon toñotoɗen amma ko latto ni jon kan ko kere en no ettiri ɗum kanon kan hane ko ɓuuɗi fuu kaden ko bone ko yiya fuu dow fulɓe pulaaku ɗum watta nani bo tooñe on e ɗum no ɓe ɓuri toñugal men a faami amma min kaalata nomme a faami amma kamɓe so goɗɗum waɗi seɗɗa goɗum seɗɗa fuu se wara dow social media tawe goonga noon fewre noon ɓe mawnina ɗum hannde gana ɗo a miilanke so a yehi prison meɗen a wiyan pulaaku tan woni to delle mi adi dow am mi yehi prisons hono 6 male gana mi faami fulɓe foto woni les prison ɗon so mi wi jeyo mawɗi fa joyo waɗay 5% fulɓe wonɓe les kaso les gana waɗay 5% amma sono won yasin fuu a miila so a yehi suudu kasu on fuu fulɓe tan won ton fulɓe tan tawata ton delle ɗum ɗum min e hoore am aadi on non waɗa ɗo mi yaltina report on so mi gayni fuu mi yaltinan ɗum fuu kanjum hollata ume joni e laamu ngun woni e nanana on Allah e barke e golleji muɗon acci hannde ko ɗum ɗuɗa ngam misalu hannde joni ta etti leyɗe gon to neɗɗo wawan ko sappi du to etti hannde joni hane Mali hane Benin hane noy ɗum wiite Burkina Faso hane Togo ɗum kay fuu mi anni ko ɗuuɗi wala mi anni ko ɗuuɗi fuu wawta ko yeddi an e dow ka ɗo haala to neɗɗo yahi kan e dow suuɗi kasuɗin e dow gosirɗe ɗen fuu ko tawata non no nde yahirta lakitare to nde yahirta tawa ɗon ɓiɓɓe fulɓe noon tawirta ton bo to ɗo no waɗi to koye ɗum laatorino noon no ɗum fanɗirino noon non ay kañum mbimi ay onon journaliste ɓe onon ni wawi moƴƴingol onon ni wawi bonnugol jafoɗa non bisimilla hunde fuu ko moƴƴata fuu so yimɓe nani sabi so hande goɗɗo ala misali ɗiyam o goɗɗo waɗa daragere wiyake o gujjono o haali ɗum hande jango so ɓiyam on yaltaki haali yeli a mbiɗa mi gujjo noon ɗumen gujjumi hollam
ɗum jiiɗa kam ko mbiɗa ken gujjo so kanko on o yaltay o haali kanko du o waɗi haala makko nana fuu delle guyka on ko ɓe dekkinimo laatake goonga nonnino delle pulaaku meɗen hannde kay ɓe heɓi konngol banngal tabital fulaaku hunde fuu ko waɗi tabital fulaaku no yalta no haala yedda ko haala on si sa ɗum waddi laamu on e hoore mum ɗo jooni fuɗɗi no faama hannde ley suudu am ɗo police mawɗo min mbiya ɗum IGP inspector general of police so mi wima ɗon woni suudu ɗo miɗen kaalda ɗum mi waddi ɗum hoolaare daamu armée mawɗo non woni suudu ɗo nomo haalde e muɗum so banngal pulaaku waɗi fof ɓe noddanka delle a yiyanke hoolaare woni hakkunde meɗen delle pulaaku on fulay no haani acce hoolaare wona hakkunde meɗen ni wonno konngol lobbol kanugol du moye fu jokka e dow muɗum ngam on anni to neɗɗo heɓi laamu on e jokki e dow muɗum fof hano a ballon ɗum ballon du laamu e ballon hooreɓe wonɓe kanum bo e wallita on e daani on no wattoto tawe e torraji meɗen ɗi ɗi ɓuyto laato du yaago ɗo balɗe seeɗa fuu ɓaawowal meɗen ko waroyta kanum du heɓa ɗoogitiɗo heɓa ɓiɓɓe ɗe ɗo en kanum bo ko ñaami Allah e barke cowriji Allah e barke tampiri hoore meɗen tampani en to noon kaɓɓen anniya ballen ɓe dow ɗe ɗo golleji to e goonga fuu e dow torraji ɗin en e woodi hannde e habargon ko woni e yiilo ko yilto e dow leydi Ghana kam wonno e fulɓe jeyaka leydi Ghana ɗum noon ɓe ɗum yalto konngol ngol fa'ede laamu bane taw wurtiningol holli ma ɗum bo ngo wurtinaka taw ngo holla laamu gonɗinayi e dow makkol laamu gonɗinayi en anna taw amma kanjum ni woni e yilto hannde noy woni anon laatiɓe hooreɓe fulaaku e dow no naniɗo habarko ɗon no noy non ko wa'ani on na ko yottaki on ɗum kay yo goonga noon so ɓe wi pullo jeyaka Ghana yo goonga banngal goɗɗere wona goonga banngal sabi sharia Ghana eɗen mbiya ɗum constitution hollayke so a laato ko ɓii leydi ma ɓii Ghana fuu seni laatoɗa leñol maane kaza ma ɗum leñol o ko nden laatoɗa ɓii leydi constitution Ghana hollay ɗum amma so wiyama fulɓe jeeɗaka Ghana kañum mbimi gere wona goonga no gere ɗuɗo goonga no sabi en goodi fulɓe wonɓe leydi hannde ko wiyete Ghana ɗon gilla wiyaka ma golkus hande tubakoɓe wari Ghana ko nden ɓe watti Ghana o golkus arande delle fulɓe no wonno ɗon fadde tubako on ma natude ko ɗen indi ɗum golkus a famina ko nden golkus on heɓi indépendance inda Ghana delle no woodi fulɓe laatoɓe ɓiɓɓe leydi Ghana amma ɗum du haɗay en woodi werɓe ili leñi ko leydi fuu finne fuu hono Volta region ni en goodi leñol no wiye ayɓeɓe no woni Togo no ɓe woni Benin amma no ɓe woni Ghana delle andu a wiyanke saaɓe ayɓeɓe no woni Benin e Togo delle ɓe wawata ɓe laato ɓiɓɓe leydi a famina delle ɗum woni haala on ɗen en goodi ɓiɓɓe leydi fulɓe wonɓe Ghana ɗo ɓiɓɓe leydi noon wala futo ɓe yaata ɓe mbi leydi ɓe Ghaniyan a yeddata ɗum a famina ko ɗen en goodi waruɓe sabi wono duuɓi sappo ƴaɓɓiɗi ɗi en ni min paami saabe ɓe wiye goɗɗum climate change wono banggal maroɓe ayi hono climate on e chanjake jonkay ɓe naata wakkati gon woɓɓe mano naata e neyi maɓɓe ɓe waɗa ɓe dura wakkati keeɗu woɓɓe so naati saaɓe ɓe yi ɗo en no ɓe wawi ɓe heddo e ɗum feewi ɓe jiɗa kadi ɓe dilla e dow majji ɗum kay no heewi ayo amma mbiyake pullo ɓii leydi Ghana wala pullo non nani kam no neɗɗo fuu wawata yedda fay président wiyata kam ke mi waɗa ɓiɓɓe leydi amma mi pullo hono ni hande mi ƴiwa ɗo mi yaha Benin an ton mamiraɓe maɗa ummi an ɓiɓɓe amma pullo
se mi wiya min du mi wari Benin sabe mi pullo min du mi ɓi Benin o lattako amma ɗum kay no hani min jangina pulaku meɗen sabi ko heewi maɓɓe ɗum waddata torra on so ɓe naati kenga yama dow laawol no ɓe wonata ɗum ɓe gaɗa carte heɓa passeport si donc no ɓe wiyake ɓe ɓiɓɓe leydi so natama ɗo jomum haalata leñol ko fayi goote Gana tawa ɗengal gogngal fu o nanta so wona fulfulde amma mbiɗa fu a ɓi Gana na ɗum kay lattako sa rimama ɗo a ummi ɗo kay at least nokku maɗa ko joɗɗa kano hani leñol on kay kala mi yata Benin hande no modi carte d'identité Benin Republic of Benin de min lenta leñol Benin fayi goote no modi nationalité Benin e ɗum heewi a famina delle yama affaire goɗo to ɗum joni min kay jiyammi torra meɗen nde Gana ɗo to noy nun ɗum watta to ko laato tawe ɗum hisi ko himɓe ɓendu laatiɓe wonɓe hanne e tuuma ɗum ɗo fulɓe e wiya hane fulɓe fuu laataki e noy ɗum wiyete jeyaɓe leydi Ghana ɗume noon miiluɗon anon hoore e pulaku men en gatton banggal laamu e fa hande ɗo banggal e hakkunte muɗum e namma jondaniɓe wondaniɓe muɗum wonɓe ɗo hande woɓɓe muɗum ngam ko ɗuuɗi maɓɓe fu bane amma seɗɗa anni bone kay seɗɗa ni ƴuuta jon kay ko wara jeyto noy wonno no miiluɗon ɗum ɗo gaɗito fa kaggon laƴol habaru irikol ɗo ɗum kay no hani min kaldodira ni a famina so a andi an on a garɗo noon amma na haala leñol ɗen ɗin ɗum kay na wawi ma dara dow muɗum gaɗa ɗerew a faami amma wona legal noon en sabi yama so a heɓi ɗerew on no woodi sabu goɗɗo on waɗi fa natama sanne ɓe yiyanke legal dele a natana haala a famina amma ko heewi maɓɓe ɗum ayiyan ɓe goodi carte on ɓe haalata haala Gana fay goote ayiyan jomum so hewti stop police ma gendarme ma ɗumani so tetama fu seɓe nodda say goɗɗo waɗama nantinanda a famina ha baɗo sin nodda ke a mi carte am tetama a tetama a moy noon ko heewi no nodda kam noon somi haali e jomum mi famake o kenga ni waɗi amma saabe adama heɓi carte ndelle kanko ɗum no hani o heɓa sabi o pullo min ɗumi pullo amma la yata noon leydi fuu e sharia muɗum ndende so a faami ke a nanta leñol on haala futon en no wonta ko gaɗa defend carte maɗa on en fuu ha jaɓu ngam woɓɓe kay ɗum latto hane no ko liɗɗa noon laamu kay leydi fuu e woodi sariyaji muɗum resata ɗum ta ƴetti hane joni e nokku gon wodugol ɗeleji ɗin tan bane wurtinta neɗɗo nokku du ta yehi e dow gouvernement goɗɗi e dow laamu goɗɗi ta jogi ɗeleji ɗi fof a hisi to amma nokku nakkuje gon ɗe annduɗen kan eɗe laati hane nokkuje feereje ɗe annduɗa a nokku oɗo kan ta yehi fuu ta laataki ɗon a anditante joni ɗum du sariya muɗum so a haali ma ɓe faama laamu on faamake hande somi yi mi naati Benin no accuɗum haala faransira lobbulɗum fof ɗum jogi carte d'identité national mo Benin amma so ɓe yewti am to e ƴuuɗa to e ndimaɗa ɓe famanke min mi jeyaka ɗum amma fa hande sharia no woodi no tokkata fay so a beerano laatoɗa a ɓi leydi amma fulɓe meɗen tokkata ɗum sabi pullo naatan leydi fuu ƴuurata les damal fenêtre ƴuurata andi ka faami haala wakkati fuu ko heewi maɓɓe ɓe gaɗi ɗo ɓe gaɗi duuɓi 90 amma so a holli a ƴamiɓe ɗerew ko hollata ke ñalaade ha saabu min naatumi Gana voilà amma so wiya min mi warano ɗo duuɓi am ni ɗo nani a naatira woni dammugal on so a tokki dammugal fuu a heɓan ɗerew ko hollata ke o mi naati ɗo 1960 lelle fadde ma indépendance na won ɗo hollu ɗerew ko hollata noon amma min ngala ɗum torra mawka fa hande sa ɗum fulay hani min tawi ko e muɗum inchallah to woɗi sanne e dow majjum dow caɗele ɗen en ɗum nota kadi e dow majjum amma ni ɗum tawa ngam balɗe jawtiɗɗe e fayida mi yewtidan e dow majjum joni ɗo goɗɗo e woodi torra kadi natuka vidéo gon o yalti ɗo nokkuje ɗe fuu nokkuje kewɗe to suka debbo wona e gollane golleji ƴiya gon ɗi moƴƴa darɗe seɗɗa gon e tabital pulaku noy wonno darde muɗum e dow majjum inchallah min ummini haala on ɗum ɗimma minen keɓi vidéo on minen Amadou Barry
ko nden min adi dabare muɗum inchallah min kolli laamu gonga Allah laamu darake sanne nde muɗum fa ɗum ma acci haalaji kiɗɗi ma funtile muɗum ko kalami joni caggal on suka debbo ko waɗa ɗumani ambassade États-Unis ɓe noddi kam réunion joni mi firti ko waɗa duuɓi 3 ƴaɓɓi torraji ko ɓe torrata fulɓe British High Committee ɓe noddi kam ɓe kawrini ambassade on fulaɓe min kawri fula mi holliɓe ay wiyama hunde fu yo sababu noon hande laamu on jon ummi sabi international fu watti hunduko joni ko watte pulaku on sabi so a ƴeewi West Africa hande yani Afrique West o Ghana tan ɗuuɗi gonga delle kamɓe mawɓe tubakoɓe international ɓe yiɗa yeri torraji gonɗo Benin Niger Burkina Niger Mali Côte d'Ivoire on hewta gonga delle no hani ko yaawi ɓe fadda delle ayi haaɓe suka debbo o ummini ɗi haalaji welti sanne hunde fu yo sababu ɗum wallahi yimɓe mo min gollata tabitale pulako mi meeɗa yiideɓe hande ɓe fuu min jiiɗi min jewti e muɗum ɓe yike no hani ɓe gomnati Ghana o ummo fadda basiji ɗi hen sabi leyɗe ɗe ko torra on woni yeru ni en ni fuɗɗi gonga faddaka ko hewti hande gonga to woɗi sanne noon ni hani Allah du accanno ɗum laatori ni laamu mum e heedani ni nano du on dogga ngam Allah e barke darde muɗum ni accito ko laamu mum e watta hakkillo e yiɗi du laato tawe ɗum jokki e dow majjum ɗum ɗo e ɗum laati hunde ko moƴƴi hunde ko wooɗi hani du laamu leydi Ghana yettire ɗum pulaku yetta ɗum ngam bonandaji ko woni e waɗa gaɓɓule ɗo hande nokkuje ɗe fuu to wiyanoma laamu ngon du yoppitino fuu ma hande ɗum naati ɗo ɗum heewi ɗo hande e woodi nokkuje gon hande ɗe a wawta a jaha koɗana neɗɗo an pullo kan a ƴiwata nokku jaha jottoɗa jippanoɗa ɓi pullo a yiyay police e dow yeeso ma jomum yiyay police e dow yeeso muɗum to ɗum fuu Allah e barke ɗum e darnago muɗum nder leydi Ghana laamu ngundu fa hande kanum bo e jokki e dow gonga acci ɗum torraji ɗin Allah hisayin e dow majjum fa hande du ɗum hisna en e dow torraji ɗiɗo iri majjum to e dow majjum fa ko timminen yewtere meɗen e ɗo fuu konngol ngol eɗen joganiɗa suudu baba ka wono Pulaku. Inchallah min jettima arande onon journaliste ɓe mi yettan on sanne eɗen goni journaliste woɓɓe Ghana ɗo en ɗum dimma fuu mi yetta mi wawata mi inde mi woofan kadi no mi fuɗɗira kanankoɓe meɗen e inde Idrissa Ɓinga kanko woni président council of Fulani Chief e inde makko mi jowti Pulaku fuu Ghana ko nden kan Alhaji Amadou Diallo horejo tabitale Pulaku e inde makko baale Ghana fuu e regional executive members men jowtiɓe ko nden Ismaila Dikko kanko woni kananke jokolɓe Ghana fulɓe Ghana inde makko ɗum jokolɓe Ghana fuu jowtiɓe ko nden mi jowta président Fuyakudu manoɗo Alhaji Cheikh noon nami andama no wiyete Ahmed Bari inde makko mi jowti walde Fuyak e darde maɓɓe balɗe o kay ɓe dari sanne elle mi yettamo e jama exécutif makko fuu fa hande mi jetta enen ouro exécutif min kaalowo o Hajiya Zeynab Bande Hajiya Hawa Yero kanko horejo Alhaji Amadou Diallo mi yetti o fulo woɗe tawte e dow laawol ngol ɗo fa hannde a jogii tawte fa hannde konngol gon e dow ano hooreɓe Pulaku ɓen ɓen e dow hawtugol tawte ma fa hannde e dow kuɗɗe ɗe ɗo ɗe en no watta to ko tawe fa hannde Pulaku mum en tedda jogontira fa hannde enen hooreɓe ɓe no accam ɓernde meɗen laaɓa kaalane koye meɗen goonga fote so a yi hunde no oñi fu goonga on woni haalaka goonga amma so goonga sappama haalama fuu wallahi dartoto delle en fuu kawren gaɗen gootu already tabitale Pulaku moteur muɗum woni kawren ɓanten towne na delle so en kawra en mbawata ko ɓanti
amma e ɓernde laaɓude kadi ta sikki tan so joomum woofi fuu sappana joomum fay o moƴƴa mane a woofi acce moƴƴude nden min njaha yeeso amma so ɗum waɗaaka min mbawata ko sabi a feññi kam mbiya somi yalti fuu mi wiya ka a feññay kam waɗay so a feññi kam mi yalti mi wiya wallahi o feññi a wonnay ɗum waɗi feññiɗamo delle somi njaha ɗon kay ayi ɗon kay yaha amma feññaka mbiya ɗum tomi wulla tomi holla ɗo ay waɗay inchallah delle min pota taw woɗi on nani e dow konngol kanko secrétaire général tawte a jogi a inno ayyo hollugo hannden ɗum kay a meeɗay warde Gana gatta mi meeɗayno wargo lawol ɗan arano ni e hannde e nder Gana ɗo gadi ɗo hannde a naati suudu na bureau tabital pulako catal Gara sabi suudu général secrétaire hunde fof ko tewtata banngal tabital pulako kay suudu ɗo ha heɓan delle mi wala fo mi hokke ceede souvenir machallah yo machallah tabital pulako mo catal Gana to woɗi inchallah on jiina pulako Allah windu baraji bene fuu kollaɓe to woɗi ɗum hollata ke goonga a wari to woɗi Gana to woɗi a hawri e tabital pulako to woɗi sanne inchallah ɓen jetti sanne Allah towna ɓeyda fa hannde du e dow ɓantugol pulak mum on jii ɗum ko hollata e dow dokkal hoorejo fa hannde mi wiyan du binnowo meɗen ɗereji mawɗi e dow liccal Gana kam wonno tabital pulako international on jii ɗum wonno on mi ela du pulak mum fuf yettiramo du fa hannde e dow ngal ɗo dokkal Allah acca kanko du e dow arjanna lanɗo ɓoyninamo guineji koltal arjanna to Allah jaɓi inchallah Allah jabano en on jettama sanne pulak mum en nde Allah jaɓi fuf ɗum fuu nini wonno ko jokkata e fa hannde kongi ɗiɗo no watta to ko tawe en fuu jogontiren fa mahen jogoɗen townen du leñol meɗen non no konngol tabital pulaku no ɗum woni ɗum holla min hawri kadi mi sanni illa kanko laatiɗo secrétaire général no wiite tabital pulaku Gana kanko Yakubu alhaji Yakubu jinmi wiugo yaago min ɗo Hammadi Adamu min kawri kadi min canni min jetti min bittanan e dow filla gokka kadi joni to Allah jaɓi fuu e dow konngol gokko e dow toɓɓere wonne sakike meɗen jaɓɓitintoɗen no kam wonno keedanɗo yeeraɓe tabital pulaku Gana kanum du en kettinto e makko min jewtidan ɗo holla en kanko du noyi wonno no heediri toon banngal hakkunte makko e namma yeeraɓen en leydi Gana ɗo dogguduji gonaɗi e waɗe ɗume noon yeeraɓe kanum bo wona e waɗane mi hawri kadi mi sanni mi yetti assalamu aleykum